weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to carñi dafe jolofa liraɗi jareɓe kumera gori ko waktu yoni ha to jolfi kame mogo jam jama en jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal yidde ɓi khalifa général mo Mourita e ko hoorejo leydi Sénégal yo jaɓɓe to Touba jaɓɓungal paayo dingal ton to leydi Mauritanie e fawo ñamli leydi Mauritanie kene wona capanɗe tati e jeenayi million taw koye koppareje dollar ko fate ndema ton to leydi Mali fedde witende G5 Sahel joɗima hanki taw kadi ɗowi ngun battu ko koniyankoɓe leydi France oɗo saaha no ɓe toɗɗi ko keerol hakkude leydi Mali kame leydi Niger ton to Guinée Conakry ko saysiyeɓe nanga toon taw kadi aɓe tuuma ko kamɓe joɓino fittandu goto e renanoɗe Alpha Condé kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba wotte goɗɗe joni jañoɗena. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande ɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal e mayen kal ton to Touba yidde ɓi khalifa mo Touba oɗo saaha mo gonden ko ɓesgu Toubanaɓe kala yo jaltu e kewal jaɓɓo hoorejo leydi Sénégal e caggal noon teskede kay caggal kay teskede nder falde Touba e yimɓe hewɓe gonani yaduɓe hoorejo leydi Sénégal oɗo saaha mo gonde noon yidde mabɓe kay ko hay fitina goto woto wattona hoorejo leydi ndi ara waɗa jillu mum taw kadi ene wondi e teddungal ha joni toon to Touba keddoɗen mayen kale jagorgal kalfinagal cellal ɓalli e kanko noon wo holliri oɗo saaha mo gonden aɓe daari darde tindel caggal noon kol hooli mawɗi jogaɗi toon to falde Louga nguɗo hen ñaw e wongu toon oɗo saaha hande taw kadi ko rabo ni joga holi mawɗi noon e watto yettade toon to Touba caggal ko potital mangal jogori wadde toon e kanko jagorgal ngal noon wo holliri oɗo saaha mo gonden ɓe ƴetti peeje peccorɗe kala e yoga kay e safrode oɗo saaha aɓe daari darde tindel ha joni toon to Touba keddoren mayen kaale maaro kay ari toon ha heewi e taw kadi koye ballal fedde witende DGPSN e gardegol Anta Sara Dia ko kañum kay addi toon ngal ɗon ballal e hollirama noon galleji diine kewɗi keeɓi maaro ha heewi e kamɓe kala ɓe kolliri hen beele mabɓe no fewi tene kadi ɓe duwima e ɓe duwanima leydi Sénégal nde jaam e kisal dumoto hen ha joni toon to Touba keddoren mayen kaale suka gorko goto pawata toon junggo e ñalawma hanki o kanko no wonno koye moto makko taw kadi omo jolni e ko fati e butelaji jonɗi no fewi taw woni hen ko sangara oɗo saaha mo gonde noon omo tawi juuɗe dadiɓe toon to Touba ha joni toon to Sénégal keddoɗen mayen kaale duɗal jaaɓi ha tirringal Cheikh Anta Diop e ko wiyete campus social woni tan restaurant ji gudditama ñalawma hande oɗo ñalawma hande taw kadi ko gardiɗo nokku o biteɗo Khalifa Diagne e kanko noon wo holliri kala kay gonɗo ɗon e nder duɗal jaaɓi ha tirdi he ene wawi arde windito kame numéro hoɗorde mum kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen mayen kaale Jabel Sambo ene wonde Mamadou Ndaw taw kadi ko Sénégal naɓe ɗiɗo e fawaɓe juuɗe toon to États-Unis d'Amérique ñande capan tati nde ɓe darima yeeso ñawore kamɓe no oɗo saaha mo gondena aɓe kulana wattoɓe lelade duuɓi nogas e kaso toon to États-Unis d'Amérique ha joni toon to Sénégal keddoɗen mayen jaaha toon to Linguére kalene oɗo hen tana musɗo e baɗɗo toon to Linguére e nokku biteɗo Carñi toon noon ko gorko e jarannoɗo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi fittande mum yoɓa toon e taw kadi yooɓi fittande makko ɓi ko mo nehi walla tan mbiyana e jutten makko no kewɗen wiide e kala saaha biyeteɗo Cofela Ka ko en yara e duuɓi capanɗe tati e goho ko kañum yooɓi fittandu makko e caggal kay nde holliren nde fiimo sawru walla ni nde gañimo tan taw kadi ko gañande musde no fewi ha ganduɗa yooɓi hen fittandu makko e jayndeli no kolliri nene makko biyeteɗo Aïssé Ka kañum e miñiraɗo e biyeteɗo Gando Ka ko ɓen tigui ballitimo e ngoɗon wargo caggal mum noon ɓe
tolni on babiraɗo biyeteɗo Demba Kumba Gandoka e saret ngam yidde nawde ɗum nokku biyeteɗo Af Jolofa 17 kilométre ko toon tigi ɓe jinno nawdemo ngam hollirde kay e yimɓe wuro Carngi kala ko sellani ɓe goni tigi koye nawdemo to cuuɗi cafrirɗe e caggal noon nde o yetti nde ɓe kolliri kay wonde ko mayɗo lotoɓe nde jiddande e tawi hen gañanɓe jonde no feewi ko nden tigi noon ɓe kolliri kay oɗo hen o fotata tigi ko warede e caggal noon almami gardiɗo jumaka hande ari kay yiɗum ɓoyani kay nde dadiɓe gadda ko ɗon tigi kamɓe kala ɓe pawa juuɗe wonande kay kanko suka gorko jarowo duuɓi 34 biteɗo Cofela Ka ene wonde miñi ko gorko biteɗo Ganda Ka ne wonde ayse ka ko ɗon tigi ɓe pawa juuɗe oɗe saaha mo gonde noon aɓe goni e juuɗe dadiɓe e sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie e catal bitegal FAO walliti leydi Mauritanie ko fate ñamande kene tolno e 39 million e koppareje dollara e ɗen koppareje noon paati tigi koye ndema ngam yaltinde leydi Mauritanie kame caɗele e ko fati e banggue faggudo e jagorgal kalfinagal ko fati faggudu biyeteɗo Mouhtara Diaye e ko kañum tigi sifodira ɗen cifande kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay ndema ka ma fuɗɗoyo kay ɗo hen hitande ujunnaji ɗiɗi 17 ha yettonma hitande ujunnaji ɗiɗi 21 ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende adarat hen fo ɓe kolliri e toon to Nouadhibou nokku biyeteɗo toon to Nouadhibou nokku biyeteɗo Mouka e ɗon noon ko liɗɗi kewi duppede ɗon e gardiɗo toon nokku biyeteɗo Mohamed walla gardiɗo nokku biyeteɗo Jeune France e biyeteɗo Mohamed Wuld Dafa kanko on wo holliri o nokku yo udde ko ɓuuri yawde e yaccade e caggal noon teskede nokku oni luuɓi ha ɓurti tene kadi ko waɗa ɗum ko curkine yalta toon e kala saaha ne ñawna yimɓeɓe no feewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende Tawari kamɓe ɗon ɓe kolliri e wonande kay ardiɓe ndeɗo hen fedde witen TDM taw kadi koko fati e banggue jaydeli e kamɓe noon ɓe kolliri jaydeli guddaɗi ɗi kala so jiiɗi udditede e goto e mabɓe kala ko lewru foof ma yoɓa million ngaji 6 e taw kadi ne ɗoftiɗum 54 ujunere taw koye koppareje ugguya e siftinde noon guila kay jaydeli ɗi gudda faade o saaha mo gonɗen ko jonte ɗiɗi e doganno hen koyɗe jaam ko hoorejo jagorɗe leydi ndi e kanko hoorejo jagorɗe leydi ndi biyeteɗo Mohamed walla mbiyen biyeteɗo Yahya Wuld Daye e kanko noon wo holliri walla mbiyen Yahya Wuld Hadimin kanko noon wo holliri oɗo saaha mo gonɗen wo hayti dogde hen koyɗe jama kamɓe ardiɓe ngal catal noon ɓe kolliri so tawi kay jayndel ndi ene mbawi yobde e kala lewru kene tolno e million ngaji 6 tawni ɗoftiɗum 54 ujunere e koppareje ugguye taw kadi eɓe mbawa yobde duuɓi 5 jawtuɗi kala koɓe joɓano ko kala ɗum noon ma uddite ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen sukaɓe gorgolnaɓe kay yonɓe hen kawriti oɗo hen subaka hande toon to yesso suudu ñawore ndu leydi Mauritanie e siftinde noon won Ousmane won gardinoɗo catal enera e taw kadi ko hande tigui wonno ñawore makko saga midi dirtinama noon ha oɗo saaha mo gonɗena sukaɓe hewɓe noon pottiti kay toon to yesso suudu ñawore nde e gam hollirde metti mumen no fewi fade laamu leydi ndi wonde kay ko jagguira ko tayade kono haydara o waɗani ko wawi hen wonde kala ma en garto hen so guenohaji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en ketto musidɗo meɗen Mouhamadila Makkiyu Keita ko haalata ko fate banggue duɗal e taw kadi ko duɗal Qur'anil Karim ene jillini kame ɗemɗe goɗɗe kala angal jangguina ɗemgal français kame ɗemgal pular ngal hebla kadi e sukaɓe yonɓe no fewi ko fate banggue métier wiyete noon ko duɗal ceerno Moussa Boukari ceerno Moussa Boukari oɗo saaha mo gonɗen ardi ngal duɗal toon to Nouakchott ko ceerno Abdoullahi Younous ma en ketto hen musidɗo men Mouhamadila Makkiyu Keita seydi ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko duɗal ceerno Moussa Boukari gongal ɗo e wuuro men Nouakchott duɗal ngal ganduɗa ko bangal fayida jangguinool Al-Qur'anil Karim ene jangguina yoga e ɗemɗe ko nande français en pulaar en e gueɗe goɗɗe ardi ngal ɗo duɗal ko ceerno men ceerno Abdoullahi Younous Seck hikka wattata duuɓi 3 keɓe mbaɗa manditare ngal ɗo duɗal bangal fayida ene jangguina yoga e ɗemɗe fa tabarakallah machallah manditare nde ko hikka waddata duuɓi 3 ene jeeya e manditare nde ko noddude jinnaɓe sukaɓe janggoɓe e ngal ɗo duɗal ngam kadi mbawa yiide golle payidinɗe baɗetede e ngal ɗo duɗal
ngal ɗo duɗal fa tabarakallah machallah ngal tumni koye deftere Allah subhanahu wa taala e jangguinde mecce fa tabarakallah machallah nden manditare noon waɗata ko le 4 et le 5 woni ñande 4 e ñande 5 lewru novembre ɗum noon ko samedi garowo ɗo o e dimanche garowo ɗo o bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama guiɗo moon Mouhamadoul Makiyu Keita mo konngol mum ɗofto e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. a jarama Seydi Keita eɗen mbiya tan ɗeɗo hen duɗe eɗe poti hewde nde tawno duɗal so tawi waɗi heblo yencinta ko haqille suka ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaale fedde taw kadi ko iwde toon to leydi Sénégal daraniɓe haqqe innamade e gardugol Papa Sena kamɓe noon ñalawma heccankoɓe joddima e hoorejo jagorɗe mo leydi Mauritanie toon to Nouakchott soɗon teski noon hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal e ɗeɓino herjude seeɗa ko fate banggue ɗeɗo henna pelle e Tumakay nde Ibrahima walla Tumakay nde oɗo henna gardiɗo catal biyetegal ira Mauritanie nde wonno toon to leydi Sénégal gam yidde nottade pelle taw kadi ko darniɓe haqqe innama ade kamɓe noon ɓe jewtidi yoga kaye konnguɗi kewɗi ko fate haqqe innama ade e nden fedde noon taw kadi koye gardugol Papa Sene holliri beele mum no fewi noon e Tumakay nde hoorejo jagorɗo jaaɓi bismade ɗuma e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e fedde witende G5 e Sahel joɗima ñalawma hanki o toon to Bamako e gardugol koniyankoɓe leydi France gardugol Barkhane kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kay e so tawi koniyankoɓe toɗɗama gam nelede kay ɓe gaddoto tigui e ko yaade keerol hakkude leydi Mali kame leydi Niger e siftinde noon keerol hakkude leydi Mali kame leydi Niger e ko toon tigui pelɓodire ɗe ɓuuri hewde o saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale batu jagorɗe e baɗɗo hanki toon to galle lamorgo ngo woni Kuluba e gardugol Ibrahima Boubacara Keita ɓe gummini ɓe gurtini toon noon taw kadi ko projet ji baɗanoji e guila hitande ujunnaji ɗe 15 ha oɗo saaha mo gonɗen ala hen taw ko gasi haydara e ñalawma hanki onon ɓe kolliri ko ɓuuri yawde e yaccade e ɗin projet ji maɗi gummine e taw kadi ganduɗa ko projet ji mawɗi no fewi gam wadde kuɓɓam e jokli leydi Mali kala gam wadde kadi ɓoggi karalleje e taw kadi kalɗo neɗɗo woni ene wawa jokkodirde e windere nde e kamɓe noon ɓe kolliri maɓe puɗɗoro toon to nokku biyeteɗo e Marakola ene wonde Tombouctou kame mofti e toon to Gao e Bamako ene wonde nokku biyeteɗo Korommale kamɓe noon ɓe kolliri oɗo hen projet koppareje toɗɗaɗe ene jogori waɗede hende ene tolno e 35 milliards taw kadi koye koppareje franc CFA ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale ngoɗo hen wuuro wiyetego Al Moustarata ene tawe e nder falde Bourme en tawe e nder falde Bourme e toon noon subaka hanki ko ɓeɗo hen kay jeeyaɓe e ngalɗo hen catal biyetegal CICR ko ɓen tigui werlaji mumen kefta toon subaka law ko worɓe joguitiɓe armeji celluɗi paddiɓe laabi e tuma noon nde telliniɓe kay kefti werlaji mabɓe e kefti koppareji mabɓe ha laaɓi kefti kay koɓe joguino ko ha laaɓi ɓe dañi hen ganje hen goto noon kono kam hay goto mabɓe mayani oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale ngoɗo hen wuuro wiyetego Abey Bara noon ne tawi nder falde Kidala e soɗen teski noon fedde witende fedde witende Islam wal muslimuna ɓe caktino walla mbiyen ɓe ɓanginino vidéo goto ɓe kolliri e wonde kay 12 koniyanke leydi Mali ɓe nanguino ɗum ñande 23 e 24 lewru mayde ɗo hen ndu e koniyankoɓe leydi France noon gullino nden falde noon kuure condi kay ha pundi ruuki ɓen noon ɓen wat boniyankoɓe kollirino wonde kay nden fiyande nde France naɓe pelli toon dañi kay warde ɓen koniyankoɓe 12 e taw kadi ko jeeyaɓe e nder leydi Mali e guila nden noon ne waɗi haala mawka no fewi e nder leydi Mali ha ganduɗa ñalawma heccanke o walla ni mbiyen ñalawma hanke o jagorgal kalfinagal nden kay kisal leydi Mali e joɗima joddodima e ambassade mo leydi France kamɓe noon ɓe ɓanguini wonde kay hay so tawi woni kam ko koniyankoɓe leydi France mbariɓe wona kamɓe kala ɓe
mbawi wardude sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Conakry ton non ko sayseɓe mawɓe kay taw ko wuyɓe tigui tampinɓe wuuro ngo walla ni tampinɓe leydi ndi ko ɓen tigui pawa toon juuɗe ɓen tigui pawa toon juuɗe taw kadi ɓe tuuma tigui ko kamɓe janno e oɗo hen gorko woni tan denannoɗo Alpha Condé ɓe jooɓi fittande muɗum kamɓe noon ɓe dañi tigui haalde tuma kay nde ɓe daari e yesso procureur wonde kay ɓe gandini yo gay nokkuji ko kamɓe tigui gujji toon sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Libéria Libéria noon Alpha Condé yeehi toon kame lamɗo leydi Togo bite Farma Yasimbe kamɓe noon ɓe jeehi toon gam dogde koyɗe jama siftinde on noon oɗo saaha mo gonden Libéria kay ɓe gonno tigui koye dawal ɗiɗoɓal gam yidde kay ƴamoyde le fo laamu kono oɗo saaha mo gonden leydi ndi ne fayi e kulhuli mawɗi no feewi toon to Semak paɗen Semak noon joɗinoma balɗe 4 jawtuɗe ɗe e toon to leydi Tchad oɗo saaha mo gonɗen noon woni yidde mabɓe kay ko yo keeri mabɓe guddite ha laaɓa leyɗele jeegom gonɗe kay Afrique hakkudeje yo guddite ha laaɓa beele ɓesguji ɗi mbatta yadirde e dow jaam e kisale cellala kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen maɓe jurni to kay ko fate banggue passeport uji e taw kadi passeport uji ɗi kala fewnata ɗum ko catal bitegal Semaka ɓe kolliri noon wonde kay ɗeɗo hen leyɗele jeegom kamɓe kala yoɓe mbattodiri haqqillaji ko fati kay e ndema kala ko remete e leyɗele he beele ne watta yeyede hakkude leyɗele mabɓe wonande kay ɓen yeeyoɓe taw kadi ne tacca keeri ne lumba maje e taw kadi mbawata jagge mbasata jagge taw kadi jaggetake ko jeeyata ko kadi jaggetake sen giwi toon to Simaka paɗen ko toon to Côte d'Ivoire toon to leydi Côte d'Ivoire noon ñalawma hande o udditama toon baras mawɗo no feewi taw kadi ko maayo subare ne tawe e nder leydi ndi kamɓe noon ɓe mahi toon kene fota wonde kilométre uji 4 luggendi mum gam kay yidde moƴƴitinde e kuɓɓama leydi ndi ɓe kolliri noon oɗo saaha mo gonden kene tolno e ujunnaje 2 taw kadi ko kuɓam ɗo e hitande ujunnaje 20 maɓe jettoyo kene tolno e ujunnaje 6 kamɓe noon ɓe kolliri koppareje baɗaɗe hende kay so jettima ko 5 million taw ko 5 milliard e taw kadi koye koppareje franc CFA so tawi a limi hen kala temedere noon sa limi kala temedere 65 ɗum noon yalti koye posuji leydi China sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Soudan noon Oumar El Bashir jaɓɓima nandu mum jeeyade toon to Sud Soudan to Djouba biteɗo Salva Kiir siftinde noon ɓeɗo hen lamɓe ɗiɗo ɓe gonano welduɓe e caggal kayde Soudan rokki jeytari hoore mum wonande Sud Soudan ñalawma hanki o noon kanko Salva Kiir o waɗi toon jillu makko e jillu cehilagal gam kay beele jamne arta hakkude Soudan kam e Sud Soudan hay so tawi woni ɓe calmodirgol foof e lefde kay Omar El Bashir holliri wondema uddit keeri mum beele kay wawa wallidde e Sud Soudan naɓe beele jaam e kisal ne arta hakkude mabɓe e sen giwi toon to Soudan paɗen ko toon to Burundi Pierre Nkurunziza oɗo ñalawma hande o haaɗi ha woni ngale kay o haaɗi ha woni rewɓe konga ko wiyete bawɗi soɗon teski noon soɗon teski toon to Burundi ko rewɓe tigui keewi hongu toon taw kadi ko baggi ɓuttiɗi no feewi ko rewɓe keewi hongu ɗum oɗo ñalawma hande noon o haaɗi ɗum e leydi he ha woni oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaa toon to Angleterre kame Hong Kong e Afghanistan seydi Sar Ceerno Abdoulaye kabaruji men jolam jaɓeri kabaruji men jolam jaɓeri eɗen puɗɗoro to Grande Bretagne mbiyen jagolgal leydi Grande Bretagne kalfinaɗo nden ka e kisal leydi ndi woni ko wiyete ministre de la défense hono oɗo biyeteɗo Michael Fallon noon o démissioni e golle makko ha laaɓi mbiyen o démissioni e jagogal ngal walla mbiyen o woppi golle makko ha laaɓi e ñalawma hande o saabi ɗum noon ko tumedemo e ko wiyete harcèlement sexuel noon woni rewde e debbo janano tawa wona joom suudu maɗa walla wona debbo maɗa aɗa rewe e muɗum aɗa funta ɗum walla aɗa force ɗum walla aɗa tefa ɗum tigui woni ko wiyete harcèlement sexuel mbiyen kanko noon o tumano ɗum ko guila hitande ujunnaji 2 walla mbiyen guila 2002
kanko noon o tumano ko ƴettude junngo makko e sanga kay moɓe gone hirande taw ko hirande ko landa mabɓe wiyata conservateur ko nden tigui e saaha moɓe joodino e hirande ko nden tigui omo takkodiri e sugo debbo goto taw ko jaydiyanke jontaɗo ene ɓoodino comci biyeteɗi mini jupe woni tigui jippuji dabɓi ko nden tigui o jaari baye mum o ƴetti junngo makko o fawi boal muɗum guila nden noon mbiyata ko ɗum tigui o tumano ɗum noon wanno ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sab guila hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi mbiyen e ñalawma hanki o noon kanko jaydiyanke kanko oɗo ka e ñalawma hanki o noon mbiyen kanko ngallo jagolgal kalfinaɗo tigui kaski gonnoɗo jagol kalfinaɗo nden ka ikkisal o holliri tigui hanki e nder jayde mabɓe walla nder ayawa habride mabɓe wiyeten ko BBC wonde kay ko o gonɗini ɗum wonde o waɗino ɗum kono noon kadi omo ñaagui hen yafuya kadi o andi tigui o waɗino gueɗe ɗe o fotani wadde ɗum noon mbiyen ko ñalawma hanki o ɗum waɗi e nder Grande Bretagne sen ummima toon Seydi Sara payento Hong Kong noon mbiyen e ñalawma hanki o e ñalawma hanki o huɓere wotere étage taw kadi ko huɓere nde hilne gratte-ciel on paami tigui taw ko étage uji kuuɓeje kewɗe togodirɗe taw kadi huɓere nde ene qime ha capanɗe jeeɗiɗi e tati étage walla mbiyen 73e étage ko nen tigui ɗum fodde capanɗe jeeɗiɗi e tati étage walla huɓere ene togodiri ene pawdiri ko nden huɓere tigui yeeya e ñalawma hanki o e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Hong Kong walla mbiyen nder Hong Kong taw kadi koko wiyete prix record noon woni coggu ngu meeɗa yiyede taw ko coggu huɓere e nder windere he huɓere nde yeeyama kene qime milliard uji joyyi e feccere walla mbiyen 5,15 milliard taw ko haalis dollar ko ɗum tigui woni ko ndeɗo huɓere yeeya e ñalawma hanki o e nder Hong Kong huɓere nde noon mbiyen ko mbiɗen ko nde 73e étage ko kayri kadi woni huɓere joyɓere e ɓurde towde e kuɓeje ɓurde towde tawateɗe e nder Hong Kong jeyno huɓere nde noon ko homme d'affaire goto walla mbiyen ko gorko goto kewɗo haalisa tawa ko Hong Kong najo ko kanko tigui jeyno huɓere nde ha e ñalawma hanki o ko leydi Afghanistan cakkotirɗen ceerno Abdoulaye Sarr mbiyen ñalawma hanki o ko minibus goto fetti o sumi noon e saaha kay mo jolnuno yimɓe hewɓe fettinimo noon ko mbiyan sumimo noon ko setarna goto ko camion goto setarna tawa kadi ko setarna jolnunoɗo ndeelam kuɓɓam ko on tigui fettini hen oɗo minibus jolnunoɗo yimɓe ko famde fof yimɓe jeetato mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi cumi hen cumanɗe musɗe janngo ngu waɗi tigui koye nder rewo ngoɗo wuuro wiyetengo Kabul noon ko kañum woni lamorgo leydi Afghanistan Seydi Sar Ceerno Abdoulaye ko ɗum ɗo tigui wonno ko tonguɗen e kabaruji men Jolam Jaberi kettuki malaki jaam Sembelio bane sarela sembeloya bane sarela Tablo sukabe Afrique salam alemon misalminion bane sarela fedde heblo sukaɓe Afrique tonto leydi Mauritanie aɓe jogui jonde heñorande kala jiɗɗo tawtorede jonde mabɓe ene wawi wadde 46 41 05 02 kawrata koye ceerno Boubacara Gaya walla mbaɗa 26 41 67 41 kawrata koye guelajo Sow tonto leydi Mauritanie tontomo Zambique e gardugol bagno o jaaj aɗa piiɓi joɗade e ñalawma alet paɗe so gueno haaji kala jiɗɗo tawtorede ene wawi wadde 86 693 82 27 kawrata koye bagno o jaaca walla mbaɗa 84 507 e 49 17 kawrata koye Abou Kane Diallo tonto leydi Mozambique Jolam Jaberi Ali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon e sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ɗum wonno komin tonga noon oɗo kikiɗe hannde kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena